tan hande mi firtat ɗum e bandaji nan ko heewi ne nana ɗum anda ko woni mbaye jaam hande mi alana on mbaye jaam ja Saydou Sile a nani alime mbi alime a nani keddowo ɓuri jeegowo ɗereji a nani fincowo boy so janggi nango way allahumma salli ala seydina mouhammadou hande mi firtatma mbaye jaam saare mama mon ɗo mo jooɗotimi nde kala la waɗi kaaje mbarni ngafe wote kande dimade on waftu ko laamu tuubakoɓe woodi kattiɗo gorgol mum o wi bayi ka o wi bayi bono seɗɗum ɗum windi ɗo biro sehli baabi ɗo jedduɗo fotanati woyno sabuji bayi noon firtata ko gorgol o wi a ka o wi a bono ɗum woni mbaye jaam ɓe moƴƴitini haala ka ɓe mbi mbaye jaam kono ko bayi bono de ɗi ɓeddi ɗi cinci jaaɓi kanca homo mama fo ɗo ngirno jaaɓi kanca ɗum woni saare yero kusku saare yero ɓe cinci jaaɓi kanca wiya saare yero ha joni ɗo woni saare yero ɓe ɗenni ɓe daraki ɓe naati hande ɗo tawa wona ɗo nokkuɗo wiyete kaliñoro nan ayi ɓe pecci ɓe mbaɗi guure tati ɓe cinci wuliyensa ɓe gardini mama ma ɗi cincoyi buuju baye to tawnomi debbo toroto mo haɗani ɗawani bonnani jikki Allah janggani Allah wurtuɓe kattaka dogani dognaki sukkani rewɓe saare toroto akaramayni ibnu akaramayni alima kulli fallin jeynaba kayinne kan nan ñande buuju baye jaati ɗumnani kono walani ɗum fof ko saare mama ma waɗɗo waɗɗo taylo nangue nangue jaga felle jigaje noma demba mo nayi jiɗi nan demba mo ñeeƴ ɓe jiɗi demba mo hoddi ɓe jiɗi demba barka ɗo tippaɗiɗi ɓe goñoje kaaji cirɗe gonƴe yama yarne jimaji ɗuro e demba saare e dombo ñande kalinoɗo ñande min gomine ma cilel demba e fili cilel demba e fili yama nan demba tawlo nama nayyi jabberi tono jabberi jabbe wuro fiɗɗo e ladde bañan tono bañan sappo ɓuɓɓa jaɓani gotal ɓuɓɓa gaddi ñalli wali demba yeddetake ko taw wurtintake ladde kan a sa wiyama kan ɗo e lamorɗo sehli baabi wallahi anditama sehli kan a haɗata demba demba a dogata cilel demba e fili cilel demba e fili ya ndorodi kay ala koyno kono Allah ne dasa sehli kan an a jooɗodima e maba ma giɗoma habib ma sehli ma ñeño ma mo neɗa ha mawni a jaguro malaɗa alamina bambi sidiki maba kumbu kumbu bannano ɓuumaji kedi bana musa sehli kan bak an e sernidimaji e ñeñago ɗum aɗa waɗa to kalle bamma to andi mi wima so nangue ngue fiyama ɓoggi yaman hanke darima e darde gawal yo micro o wocce ga woni 1 heure ji haala paɗe tati ine tonaɗo damal galle bamma to nan hen goto abdata ko jelari so neɗɗo yeɗima galle bamma to ina sakke alqurana on e jangge toon made wona bayaka on e jangge toon luga o kadi ina jangge toon elmum istihara o ina jangge to galle bamma kan ina hani kay janggo so rewɓe ɗuɗul ayni en ina jalta bande en rewɓe ɓe ceede ɗum par goto goto ha yotto alijanna wiyeteɗo o e ligguina babou ramati ayi nan si woni fenade jeddi guittata yaware demba garemi mi woni o ko fenade jeddi guittata yaware nan alhamdulillahi rabbil alamina Allah jannati kali ñoro ɓerɗe ɓuuɓi eɗen sikki janggo ñande yawmal qiyamati ɗo woni natirde aljannaje so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi o wi ngeɗomo juuti nan bakele jangaru no wowi wadde ni tan waɗi ayi wawi bisimilla ma ñogolle mbiɗa andi kay so kertogal woppi ƴaroytoɓe rewe tenoɓe ko kata yiiloto cilel demba e fili yan aɗa jooɗodiɗo e mbaɗo wuuro mbaɗodi ladde waɗɗo tawi o nangue e caga felle jigaje ɗomo nan bamma yata waɗɗaki so haalama ɗum helmon nallankoɓe ɓe ina gandi toroɓe ɓe ina gandi tuggandema ɗo ɗo jooɗiɗen ha yetti taw ha yetti ɗoɗo ha yetti magama adana ngo noddirteno dural gueɗele ko saare mama ma Allah itti ɗum ɗon ko watti wiyede kumballi Allah itti ɗum ɗon ko saare mama ma ngo watti wiyede makama Ibrahima Cheikh Mamadou Mamoudou ko mama ma ko Cheikh ngo tan bele heɓe gagne wate jabberi tono jabberi ɗo e ladde bañan tono bañan albarka sukaɓe en mon sallan o ayi on jooɗodima e mako mo yawaki on nan si o woni gembi o mbiyatmi demba mo nayi jiɗi cilel demba e fili yan o wiyete demba nene so wiyama nene yummiraɓe heɓɓe ɓe fof firti wallahi Amadou ɓi Amadou jamde taƴori tamde dam ñalla waala bayandiri jeɗa kaala o wiɗo sukaɓe hen noon nallankoɓe jargaɗo kanko weltima ha ala kulli haali nan
jolɗo daw ha yottade dowɗo ko haali gente mama am o wiɗo yagiri gueɗa welti waɗi ujunere mbuɗuɗo o wi minne miɗo welti o miɗo waɗa hen tembere ujunere mil ukiye ndeloko jus albarka bambaɗo ba a haɗata ɗawata bonnoɗa jikki Allah janggani Allah ɓuɓuɗo kaddaka bambaɗo dawdaɗo gila hanki taw hande araji nan o wiyama ni noon gawde cibalel so wona goto fof ne tekkina banggue mum hewɓe gandi ɗi ba japperi tono japperi o woni a jokkuɗo malaɗo ka woni énergie ala ala ɗi bismilla ha heewi mi wona ñeño gasa wallahi miɗo jooɗo ɗiɗo e kiɗo bawɗo gilli kiɗo si kaaliɗo hammada adi haala wona kandiɗo hoore muɗum e kaɗade Allah kiɗo mo juldanitamoya kiɗo am kiɗo ñenɓe ɓe kiɗo moodi baaji kiɗo Dia Abdoullahi Siley Faye o min mbiyata daɓɓel feewa ndondago ɓuɓel togotel baban tobaji muɗum o woni bakele dangaɗo o ka woni ba Demba dangaɗo kiɗo e konngol o wiyete si kaaliɗo hammadi miɗo junggam nano ɗo bandiraɗo debbo gona bandi debbo o wiyete yakri gueɗa marhaba usede allahumma salli ala seydina Muhammad miɗo dara ɗo laalaɓe jiide hen moon allah koɓe laɓuɗami haala qur'ana ko hay somi wawa tan bismilla si yewti pulago so pulago ana hani yewtede nene reeɗi Allah reeɗi e marhaba usede jangguinimi ayeje ha paami mi yewtina ko way henno Jibrilu Lasin Fayti Hammadi makam haalime ɓi haalime o تركنا الجنس والواصل من سال دغن كان دغن كتوري سبيل كل جود سالف فاجدان علي بركه جدي من تشين اللي جاينا مني كان بجل عثمان هارون دكتور واسي جاتي بدني يا جيل بجرا برغول جن جودان bari kanja سوكر جن سالف جل حبي هارون سمو إسراء لسن سمو فاطمة دايت جل لفظ دايت جل لفظ كالي نعمة دي ساوكي ويلتار من نبنجرا بكو بلتين فالله البارك ay sumi ma do 96 gol wa so may sa alif so alfan ma birin dikini bi do gor ko pullo yi tan so sama muhammad dikini tina ja amado la san kalte e do ina sila baji bisi ja hamado ya e ja ya bay jalla ibra daud jali mamud wada desa uge weltal jallo usmana aruna kalti wajin wesira no sein mako gida mako edu inde ba samba dem eso amadou abdul jallo usmana amadou jallo abdullah ami jay amadou bala wada desa uge weltal man bandiraɓe ko beltiɗo fullah albaraka jallo israma abo kalten wesmira jonde joɗande mawniraɓe jallaɓinata moodi e jalla sada moodi ba aminata samba e jalla aysada mamoud jalla saydou maab e jalla idi maab
Jallo Abou Mab gonɗo to hande leydi Gabo Ja Abdoulaye Siley Baye e Ba Ousmane Dem Jallo Idi Modi e Ba Abdoulaye Jibril Si Abou Amadou Jallo Amadou Alassam e Jallo Ibra Dem Jallo Hamadou Abou Mbaye Amadou Mamil waɗate sawgi e ko jurgal maɓɓe ɓe belto ko belti kala e saha enen kalda e Jallo Ousmane Haro wi ha joni no woni firaɓe rendaɓe ɓurtamatna kala e saha Sambo Fati Djibi Jallo Aminata Haro Jallo Aminata Amadou e Jallo Diary Adama e miira dennaɗe ɓurtamatna kala e saha Jallo Ibra Adama e sawgi e weltare dogaɗi ñallo ɓe riwaɗi ñagotoɓe tawana ko tawena fo ndi umta haaji ɗum artine Jallo Harouna jimɗo meƴƴitan mi soyiɗo e Samba aweti Diawa yeru muɗum haɗa dawani bonnadi kala janggaɗo wuɗɗuɓe kaddaka e Diawa Amadou Mum Diawa Harouna Thilel e Diawa Paate Thilel de Abdoullahi Haadi tuɗe kadda e Jallo Ousmane Harouna Jallo Mbare Sayd e Jallo Amadou Sayd Jallo Karƴetou Sayd Jallo Diary Sayd Jallo Hawa Gourade e Jallo Salamata Gourade ñamade sawge e weltare man no bandiraɓe weltima Jallo Ibrahima Abokaltini mi salminima mi teƴƴira jolle joɗande Jallo Aminata Dem e Ba Hawa Amadou Ba Kadji Dod e Jallo Kumbayji Ba Hawa Mika e Ba Aissata Mika sukaɓe agaɓe baali Ba Abdoullahi Jibril Ba Abou Sor e Ba Abdoul Mamoud Gadio Mamoudou Idde Si Abou Mamoud e Jallo Moussa Tidiane Ba Idi Oumar ɓe ko feƴƴo banel lengoje waɗate sawgi e dow inde maɓɓe ɓe ngal soynoyiɗe koye joom jotoyiɗe koye mbaɗi ɓoyde yiɗe koye jikku abadan ala ko ha balle tan woodi jiiɗa koye nunu barke muynen ñalande soode Jallo Ousmane Harouna kalten mi salmini Ba Jakariya Demba Diallo Ba Keccel Demba Ba Samba Kalidou e Ba Demba Mama Amin Ba Guere Dangar Si Kalidou Mama e Ba Yero Dangar Ba Demba Dangar e Ba Yagri Gueɗa waɗa de sawge e weltare mum no bandiraɓe weltima ɗum Jallo Saydou Aliou ɗum galantan ɗuga e gollan gorko jengello kan o bonnani pulago albarka kañande capital moy tati morceau jaru so jomiraɗo subhanahu wa taala nawtima ɗumale ayto mbiɗa salmina
namni ɗum a yeɗama a yiɗanama a yiɗi ɗum woni tan mamon haala ka haala jam ɗi fof comaɗi mbiɗa yejjito mbiɗa laala sukaɓe en mon nallankoɓe janggoɓe Qur'ana Yusuf kalda e Amadou Alassane kan Bademba Dangal mbiɗa yiya ɗo sukaɓe en Bayero Dangal kanani kan tali e Bayero Dangal kan Zikali Dumat minna to Jam Ibrahima Ja Abdoulaye Alassane Ja Idi Sili Ja Mide Saw Gewen Sarman Bandiraɓe ko binti kan bagele Dangal miɗa yiya ɓe mbiyanmi woɗeɓe kuy laftuɓe tiiɗe janggoɓe Qur'ana jango ñande Abdourahmani o werti leydi ndi yimɓe ɓe ndenti jinneji ɗi ndenti malaikaji tili nan somi haali kaɗo haala kulloma o faami ko jinmi wiide ko jofotomi ko e malaika keɗen ɗele tamol aljanna wiyete kal rahmani ngal heedi toon ko wiyeteɗo nam on toftirɗe mbaɗa e jungngo mum so neɗɗo ne naata ne haani tawi ɗum to albarka kan toroɗo ko ƴakkani awdi mum mi hikka min coñani kan aya hokki kam kaalis ha heewi joggunoon wona ñande sooda jadi kewgel karamallahu wajahu kan waɗɗo taylo nangue nangue jaga fella sigaji noon ɓe cewɗo bawɗo Qur'ana amana wawi bewal Qur'ana tanne ɗe carfal e baafal ina galle famma to Kalde Jallo Ousmane Harouna Jewtere mi salminima mami haal ɗum to melka e Abou Alpha jani koy e Babou Samba Kousi yaɗum ɓinni ɗum ina woni bandiraɓe So Aissata Mamadou So Aissata Amassi waɗate sawgi e weltare mo nabandiraɓe ko beltini kalda Jallo Demba Mamadou Jiddeɗo Demba ne sa hoti no waɗi mudani geeƴi jawa Mariama o wi jaha kadi ɗum wiyete ɗum jaha ɗum wiyete ɗum boye ɗum hono makko de ɗum woni